e ko hunde nde gandanɗa neɗɗo ko ɗum woni yiide e nder sare Gubu. Min noon ko gokkami ko sa wi neɗɗo no haala he hakkude yimɓe famɓe yimɓe jannguɓe. Min dariɗo ɗo hande mino farnori no feewi Sare Gubu sabu o Basirou Ba jangini kam to université. Joni janguinɗoma noon a wi a arat a yewtate yeeso muɗum ko ma gokka ɗum gueɗal muɗum. Basirou mi salminima no feewi. Mi salmini kala ko hawri ɗo. Joni min ko haala ko gokkami ko wiya ko honde feere woodi walla important woni moƴƴere honde hen woodi e sukaɓe tawede e community développement woni he ɓamtare leydi e ɓamtare saare e ɓamtare tundu. ɗum noon kala ɗo jiiɗa ɗum ɗo emi fuɗɗo yewtu fi ɗum with my little experience mami yetta Sare Gubu Students Association sabu duuɓi sappo wona balɗe sappo wona lebbi sappo ko duuɓi sappo of consecutive and constant development. ɗum noon Sare Gubu si a darima ɗo hande a wi a limtat no darama o waɗiri ɗo ni ko ɓe mbaɗi ko fof ɗum heewat en mbawra ɗum ɗo hantinde. Impact muɗum is visibly felt. ɗum noon ko en cuɓaten kulleje seeɗa tan jettiren ɗumen ɗum noon si en keɓat ko leɗɗen hen en cuutorat ne Sare Gubu association o ɓe tawa he community engagement. Community engagement is one of the fundamental pillars of development. Community engagement woni yimɓe fof nanodira yimɓe fof pamodira ɓe jokkotiral ngal noon kala ɗo nanɗa ɗum e saare andu ko fonninkeji ɓamtata ɗum. Fonninkeji si keɓɓi nangodirgol ha mbiya mbawat wadde hunde e saare mumen kala ko ɓe joofi feɗede mumen ɗum noon ma wona ko wonta. Kono noon ɗum ɗon fof si en limat hen kulle dandan kulle livestock disease control seeɗal aali en keedi toon kono Sare Gubu naaɓe keedani hen ɓaawo sabu en jiirtiɗo hitande wonde waɗino mi jiino to Facebook sensitisation ji mbaɗi ɗo ɗum ɗon fof ko hay during COVID-19 he kala ɓe mbaɗi peeje kewɗe ko ɗum noon woni the fundamental pillars ɗi neɗɗo wawata wiide community engagement o community o youth participation ko ɗen darani ɗum noon woni ko neɗɗo foti feejde ha wawa ɗum wadde he leydi muɗum. ɗum noon si iwi han ɗo e continanmi e haala am ka ha waggol encourage fonninkeji leydi no mbawiri daranade leydi mumen. ɗum noon en mbaɗat feere ha cuutoren hande ko hono wiyete boss am haali ko ɗo ɗum woni Basirou Ba fi taking stock of the achievements ma pelliten ko fedde nde darna ko he joni woodi ko nde waɗi achieve kono noon achievement o yahani e ɓaawo go'o pellital ɗimmel muɗum ɗum woodi noon obstacle ji gonɗi hen e ardingol saare mbiya arendidira tundu mbiya ko e ma en gollen ko nafata en neɗɗo ɗi salo ko nafata ɗum ko salota ɗum noon a yiyat woɓɓe hen e raɓɓiningol haala tan a yiyat woɓɓe hen taaɓe jiɗiɗi resource kono ko di passing himɓe gardiɓe ɗe resource o ɓen woni ɓe paalaka ɗum noon Sare Gubu ɗum ala ɗo ko ɗum tawa he ko ɓurta ko hibbidde himɓele ɓaawo kono noon Sare Gubu kaɓima ɗum ha ndenti konti ko yahata duuɓi sappo ha mbawi addu all this development. Kono noon si tawi en leɓat fi the importance of youth participation in community development piya muɗum ɗiɗo ko gandal. Si himɓe ndenti konninkeji janggani kala ko gammuɗon e waɗangol leydi moɗon si wawi noon on gasnat hen kono ɗum wonta ko tabbita. Gandal wawi darnude tundu gandal wawi wallude saare mumen sa laari gandal noon huna wongol tan jiya jaa espour non joni en daarino e surtout société men o yarata a yiyat sukaɓe ɓe jaaha baague lormbo kebta o toon e enen ɓe gonɓe ɓe ɓaawa lormbo kebten o wakkiloɗen enen poti waw lebden he sukaɓe ɓe of course enen fof ɓe jaɓat systéme gonɗo he Gambia enen fof en jaɓat of course mbo waɗa fail and is continuing to fail. Why? Because everybody believes that ma en to the conventional school to attain education. No. Skills development ma mbaɗen ɗum embrace no leyɗele taariɗe en ɗe fof no mbaɗini skills development o noon si tawi foni Sare Gubu ɓe cohli golle kapenta ɓe jogui kapenta o rek watte contrat o golla golle ɗe te kam heɓat sukaɓe jangguɓe e ley muɗum ɓe jangguina free. ɗum noon ko ma mbaɗen embrace ko wiyete ko skills tibet
laamu ngu joni noon fini ɓe ndaara hen peeje ɓe mbawta hen wadde enen noon ma mbakkiloɗen mbaɗen hen so si tawi tan fonninkeji leydi pelliti wawgol waɗan hunde e sara mumen ma ɓe mbakkilo ɓe jangga jangde nde noon e mawɗo UNISA haalino ɗo ko jangde wawta en wallu ko ɓuuri kon heewi ko mbawta en wadde sa laari hay ɗo tiɗo sar Gubu ɗo gonɗen ɗo just last year min laranno one live stream o sa seeɗal aadi waɗatno hen ko janggumi ko hen mi meeɗa ɗum jangguine school ko waɗi ɗum ko janggo o faami ko woni ko ha wawi finndinawoɓe ɗum noon sidaɗi yaha ko haali ko ɗo wiyo kamɓe Basiru ɓe mbaɗat feere ɓe mbaɗa ɗo lo faam ɗum ko hunde moƴƴere no feewi noon saabu kala ko dogananoɗa jaaha ha seeɗa kulla sa watti ɗum wawde heɗɗo ɗo ɓabbi cuuɗi maɗa ɗo base ɗum ko fof e gandal hen wawata ɗum wadde so ɓawa gandal ɗum ɗo wawata miijede sakka wiye waɗe dow noon ko ma mbakkiloɗen kalanen sukaɓe ɓe moƴƴere gonde nde e jangge e nafa wonga ka e nder janggal ɗum noon si on tawi on mbawa daranade saare moɗon e leñol moɗon e tundu moɗon ko ma mbakkilon enen foof janggen jangde woni ko wawata en ko wallu si tawi so fondinkeji kala ɗe paala wallude saare mumen ko ma nanodir kawral ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata ko leadership participation and engagement of course si a landimama kam kulle community development o community based association waggol ɗum ron mi wawatma wiide weeɓan ko waɗi ha weeɓani woni ko peeje himɓe ɗe e anniyaji ɗi woni wona goto firstly ɗum poɗɗa wadde establish ganda an ko gonɗa goɗɗo ko woni ko ɗum woni kono noon on moppat all your different society daron e common project like si a tawi han Sare Gubu ɗo ko ndiyam han taƴama ɗo ko dara feere wonde kala ko hoɗumen woni ko manqui ko e Sare he no drama groupe o haaliri ni sukaɓe less rewɓe ɓe natin hen dewgal ta jangde muyde hen paati joni fedde nde wawi joɗade laara honde feere wawata wallinde no wawata waldirde sukaɓe ɓe ta jangde mumen nde perdani hakkude ɗon koɓe kantinta ko basic education saabu tuma jomum handineta basic education han heeɓi place an nene muɗum miijota ko fi sukaɓe famɗuɓe ɓe natini he dewgal ta kantinani school joni noon ɗum noon ɓe waɗi important no feewi nanggodiral sukaɓe Sare woni ɓe paala wadde establish e meaningful development ko ma nanggodirgol waɗa nanggodirgol noon wona mbaɗa meeting kaalen hunde duttiɗo en ɗiɗo tato woɓɓe kawre to mbaɗa meeting ala ɗum naɓani Sare yeeso kala ko woni hema si meeting sosama ha darima ana wawi haalda kala ko woni koyema joni noon si feere nde wallinama heddo golle jokkugol golle ko seeɗal Ali wiita ko jokkon golle noon kala ko jiiɗa han ko neɗɗo faala wadde e golle ko fonninkeji mbawata no wadde mawɓe kay ko gonata toon mbaɗa on guide kala fonninkeji mbiɗi mbaɗa golle he ɓawa mawɓe he ɓooyi ko juuti foof e deppitoy ko mawɓe ɓe gondoton gondeten enen foof ndewen he mumen ɓe kalna en ko wonno hanki ko hono jareten ha keɓen janggo mo paalaɗen o saabu enen foof ko anniya goto ko seɓɓe ɓe mbiyata ko kulintilal be ganiya keni so onon foof onon he laana ndiyam ko onon fof anniya goto gonɗo ɗum woni noon hono mbatton ha onon fof jottoto ngal to dongal ta on joolaki ɗum noon si tawi fondinkeji nangui on philosophie kulle ko nanggotirgol tan wawata wadde ha mbawen ɓamtu Sare meɗen kala ko jofiɗon feɗene mo onon ɗo mbawi addude saabu gandal kay ɗum taƴanama kuto e nder Sare Gubu ɗum noon en mbawat larde ko hono hen e fondinkeji Sare o kadi on classical exemple ji dantan fondinkeji Sare kawrino ɓe mbi daren ko toɓo ngo just to buttress the importance of community engagement and participation fondinkeji ɗi kawri mbiyo Allah toɓat ndiyam firi hono mbatten ha mbaɗen at least water bank mbaɗen ɗum harvest ɓe kawridira ɗam ndiyam saabu si jooro araw hiyan a yiyata Sare nde ne manque ndiyam no feewi joni ɓen kawdiri ɓe jogui hen some few people ɓen ɓe jangi kono ndiyam wawata waɗirde harvest ɓe mbaɗi harvest ndiyam so yimɓe ɗan tan puɗɗi ɗum noon saabu kala jiiɗa feere heeɓa woɓɓe ɓe paalaka hen tawe kono noon si onon nangi ɓe jahata ɓe gandi a feere nde ko feere darotonde ko wonore hay simi tawama hen mi tawaka ko wonata ɓen garoyat ɓe tawe hen kono jiiɗiɓe e feere ɓen jokki ha Sare nde fof tunnudu fof dakkori hen han Sare mumen nde ɓe certi he rafi ndiyam ko Allah toɓi fof ɓe mbaɗa hen ɓe kawrindira ɓe mbaɗi feere mumen ha wota ingénieur ji gari ndiyam ɗam hawrindira gula goto ɓen han through community participation and engagement ɓe mbawi wadde ndiyam kay ɗum wonta probléme mumen
kono noon so si a laari han ko community participation ne wawata yaade e ɓaawo wakkilare nde noon ko cengue ɗe fof yaadata kala no neɗɗo wawi wakkilarde ha joni kam kay a wawata wiyede ɓeydu hen seeɗa sukaɓe Sare si tawi ɓe kawri kala ko ɓe paala ɓe mbawa ɗen wadde sa laari kala ko fonninkeji mbawata rentu ha mbawa ɗum wona kala ko ɓe mbaɗi han social media waɗi advance kala ko mbaɗɗa min yiya ɗo ono wiyete SG ono wiyete Sare Gubu Students Association kulle mumen kewɗe ɗe mbaɗi ɓe mbaɗi ɗum on social media kono noon kala ko mbawata wadde even it is practical also sell it out because you don't know hombo en woni ɓe jangintaɓe hen ɓen ɓe hen paama kono noon development partners ji ɗi just like no Basiro haalire ɗo ni si woodi on ballini strategic plan action plan on mbiya hikka ko ɗum he ɗuma min paala wadde mbaɗa hen attaqué budget ɗum woni noon fedde ko palɗa wadde fof mbaɗa hen konti muɗum dépense muɗum mbawde ɗum gollude kala jiiɗo golle ɗe mbaɗɗa hanki si yi on action plan on wawat arde wima min oɗo sengo ɗo mino ɗon faala arde mbaɗen collaboré wona wodugol soppo tan ko collaboré an ana jogui feere an jogui himɓe an jogui Sare nde joni si development partner ji ɗi jiidi potentials in your organizations in your togetherness of course they will be ready kulle kamen mbawa hen naatu ɓe liggodon he mumen ɗum ɗi waɗi important bet so si a laari hen hay minen adde national youth parliament fonninkeji leydi ko nennomin fof haalgon min kaali kono a yiyat kala komin kaali ɓe satti hay hanki mino haalda e goɗɗo mbi ɗum si tawi sukaɓe ɓe mbima han ɓe paala yaade bagwe an kalanaɗo a jakilat tan because you are left with two options sa wi ɗum jooɗo e konngol ɗum golleji ngala economy o is not working for everybody hono mbatta sa wi joomum no jooɗo e dow konngol ɗum kono noon a susta udditungo ma mbiya ɗum fokkit laawol ko heɓoy ɗum toon fof an waɗi ten en heɓa toon caɗele noon kala kuntuɗo galle bammuɗum heɓat caɗele tan hay yaagol konngol o weeɓani e gacci doori min ndi e jeeyi kombo weeɓani saka weegol punta he leyɗele ɓaleji hakkude o ñettotoɗa ko e taccirgol maayo ɗum noon ko hay SGA mi wawa ɗumen sasde hen wongol every time waggol encourage sukaɓe ɓe naata hen métier si en paalama wadde ano wiyete discourage illegal migration ko ma mbaɗen encourage sukaɓe ɓe wona sukaɓe ɓe fof mbawta yaade school sa laari oɗo is certain dual student omo wawi natinede into other skills tuma wiyete ɗo duuɓi tati duuɓi nayyi jarta sa jomum waɗa compete ɓe enen janggoɓe ɓe ha 12 years jomum wawi wonde 3-4 years tan fuɗɗa nabde hoore muɗum ene muɗum ɗum noon ko man wakkilore ndaren hen recently vice président ari office amen at the national youth parliament nde min kawruno toon in november min gokki ɗum awa resolution amen noon komin mbi ɗum fonnikeji Sare ɗi ko kulle tati kaji ɓuuri kon hen waɗin poto go'o mbi o balle golleji mamiraɓe amen e yummiraɓe amen he mawɓe men gueɗi min jibinaɓe ɓe jaɓa lomto kono noon komin jii ko sengo laamu he nder ceeɗele heewani exemple mum laat Sare Gubu ko Sare Gubu Student Association he diaspora moɗon he onon ɓiɓɓe Sare Gubu tan ko gaddi ko ɗo laamu waɗani ɗum kay laaɓi fer joni noon ɗum ko wakkilare fonninkeji mbawi ɗum wadde so si en darima ɗo en mbi en kala the importance of youth participation in community development mi en ɓoyat ɗo de kono noon ma rek ko you will just use Sare Gubu as an example to rise to the excellence of encouraging youth on youth participation in community development. Pene si min mbi ɗum sukaɓe ɓe ko mbiyo ɓe paala hoɗum skills noon the call we made was that every region should be provided with a skills and training centers, and also in each region a factory. sa laari West Coast woni ko Allah yeɗiri men ko UR naɓe ngala sa laari UR woni ko Allah yeɗiri men ko CR naɓe ngala joni kala leydi ko Allah okkiɗi men si tawi a yeehi West Coast a waɗi toon establish ono wiyete e fishing factory fonninkeji leydi ɗi mbawa toon gollude e mbaɗen discourage no wiyete illegal migration si tawi kantinɗo school natinama he fishing industry to jangginama laamu ngu ɓangi leppuji ɗi jopten ɗi ɓe jeehi toon ono wiyete to West Coast ɓe mbaɗi toon e training center for fishing factory darnama toon
liɗɗi ɗi maya ngo ko firi ari gollire toon golloɓe keɓat toon joddi mumen laamu ngu heɓat lempuji ko ɓuuri heew ko wata toon wadde réussir jaa LR an toon wawi wadde toon guese sukaɓe jangguini agriculture ana wawi arde ana wiyete gay mbaɗa mango factory tan oɗa tin so kala fedde nde jiiɗa ɗo he region woni ko Allah yeeɗi ɗumen min mbi vice président waɗgol ɗum fotani hettu sabu jawdi ndi ndi weeɗi every annual budget ɗo waɗe estimé ɗo wiye 33 billion si ɗum 33 billion o si hitande nde yawti hono mbatton on mbawta sa sappinde hay hunde wotere nde mbawta wi laamu ngu ɗum eti ɗon docteur Yafa haali ɗo fi wattugol laamu ɗum ko golle laamu si a laari ko ɗum ko laamu ngu foti ɗum wadde kono noon through community participation no arde golle ceele kewɗe ko jiiɗo ko jiiko he développement wona laamu ngu addi ɗum ko community développement ɗum noon kala ɗo mbawɗa ɗum yiide ko fonninkeji daari ɗum te fonninkeji Sare Gubu e ko taari ɗum fof si mbakkilima pelliti wongol paala ko wonde he paala ma wadde ko paala ko wadde e Sare mumen koma go'o pellita jangde gandal tan wawi ɗum wadde ko keɓɗa sukaɓe ɓe joni ko ɗo ko mbi hono waɗe registre fos wi tosen ɗum kono noon mbaɗen nde registre kulle mbawen gollirde laamu mbawen gollirde community development ji e international partners ɗum noon community development association fof mo waɗaka registre noon ta yi eleɓa ɗum noon ko sengo gandal joni noon haysi on tawino on puɗɗima golle ndiyam gaddaɗa nan ɗo e nder Sare Gubu ko gandal ko doma gandal wawa ɗum wadde ha tabbi ɗi mbawi sake he Sare he fof so si a laari kulle youth participation in community development ɗum ana wiyete haala muɗum sattani haalgol he nder Sare Gubu saabu koko woni haaɗi fari ko wongol tan sukaɓe ɓe ɓurta wakkilade dara hono hen ɓe mbawata waɗe amplifies their voices saabu kala ko jeɓɓuɗon ko goɗɗo faala fof wawaɗ wadde kono Sare son paalama wadde an impact ko ma ndenta dental noon koko satti a yiyat challenges ɗi kewɗi hen min as an example kulle kewɗe min guettoto ɗum wadde obstacle ji ɗi kewat ha min mbiya min mbawta kono noon min pasibiya min darwo min mbaɓa min puusa ha min mbawi ɗum tabintinde ɗum noon woni ko wonta so joni donne nde juuti no fonna ɗo haalam ka ko mbiyami tan fonnikeji leydi e fonnikeji tunde e fonnikeji Sare si on jiiɗi han tawede he nder Sare ko ma paamon ko hoɗum hen woni ko paalaɗen ko wadde achieve si ɗum waɗama établis tan kawrodiren peeje kawrodiren jawdi ay a laran wiya jawdi ko yaas woni jawdi ala yaas jawdi is always witin keɓal he dañal e feere ko witin si en kawri tan kala ko geɓɓuɗen e waɗangol Sare men enen ɗum mbawi tabintinde si Allah jaɓi joni we also have to inculcate the spirit of volunteerism neɗɗo wawata won kala ko natata ko mbiya ko ma interest woni hen joni noon si sukaɓe Sare Gubu wonɓe kombo si gardi e feere mumen ko ma sukaɓe e Sare naɓe gonɓe ɓe Sare Gubu ne jaɓana ɗumen hen emo gollida aya community ji kewɗi e mbaɗa development unnecessary antagonism between the home base and the combo base mostly ɗum that is one of the biggest obstacles what community ji mbattaɗi face ko Sare Gubu naɓe nangi ko gonɓe kombo no tawta si a ari ɗo bantaka ɗo nder Sare Gubu tawata ko hunde wotere nde fof yimɓe fof nangi si tawi gonduɓe he laana wota nanguidani anniya goto laana ka wawi kuppay tanen si en paalama wadde establish development wawa daro ko ma ɗi association ji sifa do en jiya VDC ji darto VDC because I don't know what is history about VDCs kala community mo jiiɗa they have their specific VDC they also have their development oriented association ɗum noon ko ɗum wayno wadde ko yuji ɗi darta jiya oɗo system o is not working hono mbawten wadde ha systéme o warana en wok ha keɓen développement ji meɗen ndi ko ɗum noon woni ko ɓe jiita ko yimɓeɓe kawral noon ko volontarisme spirit o si woodi mo socié yimɓe he fof mbawat wadde achieve ko heewi koɓe paala wadde joni waɗo fondu haalam ka ɗo mi yetta Jarga Sare e mino farnode feewi noon argol ɗo hannde ko min ko fomni to jiyami ko golle woni ko no wiyete o hollodiri kam e Sare Gubu naɓe min komi parnoɗo Sare Gubu naɓe ɗo feewi no feewi no wiyete sukaɓe sanduɓe nangi jokki golle te mino faala noon ɗo ɓurta tinnade ko neɗɗo tinnini fof ko hoore muɗum e janggo muɗum o tinnanta mawɓe ɓe mbaɗi tamu en enen fonninkeji noon ko enen ɓamtata leñolngol bakkilolenta enen janggi enen kolli sukaɓe meɗen ɓe no ɗaɓɓirta gandal ha wawa won nafoɓe koye mumen thank you oɗon mbawi heɗade ko honorable Ibrahima Diaité haalta mbo wi mbo salmini almami Sare nde
Mbe Sare Gubu alkalo kondonna. Mbo salmini jarga Sare nde. Mbe Student Association na President kontonna. Mbo salmini President Sare Gubu Student Association. Aning student ol be memma be ta jang bi. Mbo salmini student ji kawriɗɗi hende jonde ni fof. Mbe Skoda la chairperson kontonna Sekumar Ba afanan be bengoto jang. Mbo salmini Skoda chairman senbi Skoda ɗum woni sandu Community Development Association president moyno Sheikh Umar Ba mboyɗe jonde mbo salmini ɗum. Mbe nañol be kontonna talibo konjira Yoro Kamara Sambaru Kamara ntolle bota nyola kombo manna feo fenna fokana mabe Sare Gubula Student Association ila 10 years anniversary nata mabe wolto. Yo mbo wi salmini neniraɓe muɗum ɓe kadi salmini he yaadiɓe muɗum ɓe guila talibo konjira ha Yero Camara kayen fof ko ha kombo ɓe gimmori ko ittiɓe guili kombo ko o programme Sare Gubu Student Association. Mbe naño kontonna Seku Danso diabun kolemu biringa fay afana zil nyin soto pour ka kafu majambi mba tentula mba jeyla. Mbo wi ardi he diabugunajo beeteɗo Seku Danso kañum ne guili haalani mo kulle ɓe kawrita ɗo on mbo yeditaki ɗum ɓe gardi mbo salmina ɗum he ɗum. Mbenna broda kontonna Khalifa Ba afanan be bengoto jan Sare Gubu kolemu nkafu nyomalemu doku nyole fanamu. Alhamdulillah mba kontonna bake aning Basiru molde mele alon ko ni long history la soto alhamdulillah mbebe kontonna be bengoto jan. Ok mbo salmina Khalifa ɗum woni Ibrahima Diba ko neɗɗo muɗum on koɗo Sare ɗo mo jeeya he Basiru Elba ɗum woni pa ko yimɓe muɗum gollidiɓe muɗum yaadiɓe muɗum mo salminaɓe he yewtere en. Mbe sandun ko be kontonna momo maɓe to jambi kabo Sare Gubula kata sate o sate maɓe to jang ibe nata mone kan wala mu kanoti anin badiya anin kanyo fabandi inata walla jang mbebe kontonna mbe tentula mbe jeyla. Mbo wi mbo salminat sandunaɓe fof ayi enen fof kawriɗɗen ɗo han ko fiitan nabrude wallodirde nabra nde ɗo fedde he koɓe jiiɗi wadde ko ɓe mbawa ɗum wadde achieve ko ɗum woni ko hawrindini en ko mbo salmini sandunaɓe fof e dow ɗum. A ketaño kontanoti bake pour ka lojam mbi. Mbo wi wonani ɗum weltare tawtorede he nde ɗo yewtere. Bari birimbe sele kan yafo ko this is the first time pour member of parliament from Sandu ayelo nyim bengoto woto wayaytandi kafo ko nga molbe sulari menna ni mol yankili wato wati mbe lafirinde kandanku last year yankili le non but anina bulumuto benda parliament waya kenna mannano mbafale o hekatu wala naye momo tora but last year nganna molkina ne melyalon ko e mabeta jang in the name of Yoro Kamara Vansu Sane wal mabetan to yala jande bar bi mfon la lo jang ketanye kontanoti meyalon ko adan ntafo nol. Mbo wi mo weltima seɗon teski nde mo ƴeŋata ɗo en seydal haaliɗo wi ko o woni fausse député garɗo tawtorede he nder nde jonde guili association o sosa mbo wi ɗum kan haala weeli ɗum kañum ne ko ɗum woni ko darani ko en ko sandunaɓe darani te sandunaɓe kala ɗo ɓe noddi ɗum koma notoyo so kan haala ka weeli ɗum kadi ne farnori ɗum no feewi. Bi nimba fola we are celebrating 10 years of success, 10 years of resilience, 10 years of self-love, and 10 years of what? Development and positive, every positive thing that have been mentioned here. Today, we are here to celebrate that. Mbo wi duuɓi sappo ɗi juurotoɗen ɗo ɗi walla ɗi mbatten ɗo celebrate ɗi ko heewi waɗama heeɗi ko wayno ɓantare caɗele mbaɗi en kono ɓantare ɓantaje baɗɗe hen ɗe fof a yiyeɗen ɗo jooɗeɗen ɗe juuro han ɗum ko hunde mawde kadi ne ɗum wona ɗum weltare no feewi so ko ɗum wo halta ɗo ko ɗum woni kombo haali ɗo koye bi keta kontanoti bage pour ka fota jang bari niyajiɓe
Sare Gubu jama anteka tole dila tome yalon ko nka fay village of lights mune ake nka fay village of lights ning londo siata aka mune nati aka norole nati wole atuna nte nimbe Sare Gubu mba mankutula nka fay ko the village of lights, and Sandu is really proud to have you in our midst, and we will always, wherever we are, we will always celebrate you, and we will always celebrate the people that have emanated from this community. With all odds, we defy every other odds to make sure today what we are celebrating is happening and is a reality. Oui, ay waktu fof kongol mudum mo wiat Sare Gubu ko Sare comme ça lampuji ni dal sai ko woni baawo ngol kongol ko woni dalila ngol kongol ko jangde nde en sabu hanan kala ko wadete walla kala ko mbawda wonde walla kala ko jidda wadde si a jangani a wawa dum wadde walla haya wadat dum ana hebat cadele mum so jangube wonbe do be walla jangobe wonbe do be golle de be batta den ko golle mawde kadine kanyum boyde farnori bibbe sandu fof ide parnori jo ko dum woni ko mo haalando ko boy yo on jokku golle kadine yo on beydo tinnare wato mbe diamula surtout education la karola Sare Gubu ka ken exemple olti nimbe mol dandar la wato pour e karamuta pour ye sobeya pour ka nyaato soto sama Sare Gubu atele ka ken exemple olti Gambia kon. Ok, mbo wi waktu haali jangde fof fos exemple mudum ko Sare Gubu haalta haala ko taki noon hay haala Sare Gubu ko fi jangube wonbe do be walla ko yi jangobe wonbe do be ko be mbadata ko so kala exemple gede jangde walla ko jangube mbatta walla ko haɗɗo ɗum haala wawa haala e nder leydi kañum exemple fos exemple mum ko Sare Gubu noon ɓe hokkirta so e nder ɗum noon yo nanguɗo na tiiɗa ɓeydon ɗon ñoƴƴo na tiiɗa joni woton ɓe Sare Gubu ko be konton nan be tentulan be jayla bar bi niyaje ñim possible ta folo na alfal melyalon ko yentol samba school oto ngalon ne ko jammu sene sate oleti jammu sate olti nin si kuo siata jam bake Gambia banko kam bi beta sate o men to men tambita nyin sate ola nin sola karola amansia nabe Gambia kono amantambi sate kilin sate fulala but despite all that Sare Gubu ye boy fanto kela dindon samba school oto fo bi mfutata jandamen ngaje ko bi nitari University of the Gambia inin Sare Gubu dingul melbe benna meli alon ko yela bachelor's degree soto dolbe la master's posiu kan ngalon ko dolbe je wole doctorate degree soto already wo mu nyonta on tinyim banko kam bi woto Sare Gubu mbafale ko ala baraka mbo wi jarnat Sare Gubu naɓe kono ɗo e jarnude jangoɓe ɓe an ko jinnaɓe janginda jarnata sabu sa yi jangoɓe ɓe ɓe keeɓi chance ɓe keeɓi laawol despite ndema gonka ɗo ka nayi gonɗi ɗo ɗi hanan sandu walla nden Gambia si cee ɓurɗe heew jawdi walla ɓuroɓe remi kaaleya Sare Gubu naɓe gonta to ɓawo to kono ɗum fof lelnama sengo ɓe neli ɓiɓɓe mumen ɓe janginoyɓe ɓe woɓɓe ɓe sa yeehi University of the Gambia kala ɗo bonjitorɗa wawi kawraɗon e suka Sare Gubu najo ɓe gili to bachelor's degree woɓɓe jeehi ha ɓe keeɓi master's degree en gandi eɗen jogui doctorate degree so ɗum fof a yi ɗum waɗi an ko jinnaɓe ɓe gaccani ɓe ɓen ɓe mbawi yaade ɓe topito jangde mumen nde ha ɓe keɓa ɗum so mbo jarni jinnaɓe ɓe e gon sengone mbe sannun ko be kilila bari mbe Gambiano be kilila pour que muluntañoya Sare Gubu la bari sate olo me alon ko ngalon ko karannal siyata bake ni e janjiɓe ibajela ko two-third walla men siyata woti a bemu student olti men alon ko ɓe karankan jande mel bota jang wolbuka continue wolɓe dulal to mel alon ko ɓe contribute kan towards national development woto Sare Gubu aɓe role bale play kan yim banko la development oto andum be sandunkol fanan be kilila ye mbuluntañoya Sare Gubu la mbo wi haajo e sengo jangde ko haalta ko en si a laari o kafu ɗo han walla ɗum ko hawriti ɗo han
ɗum ko waɗa ɗo ko fof ko jannguɓe mbaɗi ɗum te titinne sa laari hawritɓe ɗo ɓe han feccere nde fof ɓe janngi hay si tawi jangde mo yettoyaki to foti yettoyade tawa yimɓe ɓe fof ko he laawol jangde ɓe nangi so he dow ɗum noon yimɓe ɓe mo jarna ɓe kadi ne mboya yo ɓe mbakkilo ɓe continue ɗum ɗon ɗum kumalal yafo jang eko karan wolem ko kata school o to dolɓe je isi métio karan kumalal yafo iɓe mol encourage kan pour ka métio karan wolem ko skills development banko kan jambi Mansakunda e ñatiliŋala le ŋalon ne ko access to quality education Mansakunda ibe naful jamale pom kanje pour kaje ko quality education akana dang Banjul damma bari munemu sedoti bi kawo sototale Sare Gubu wala be kelanna sedoti ka fo ko Gambia ye quality education sotole at the doorstep of every Gambian irrespective of wherever you are in this country andu Mansakunda be nafulo men pom kanje fana mbena do mandin fola le karo ok mbo wi tengtinde haala si on teskima e haalaji kaalaɗi ɗo ɗi waɗi kalɗo wi sukaɓe ɓe poti janngude métier yimɓe ɓe tinno he ɗum ɗon ɗum mbo wi tengtinde kan haala laamu mumen o ɗum woni laamu gonnaɗo o gollowo ɗo waktuɗo e kayne ɓe dariɗen dame ɓe gollodira ɓe jiiɗi wadde tawa Gambia kala ɗo jaaɗa wona ta Banjul tan mbawta yaade ha janngaɗen métier mala walla wona Banjul tan jata mbawa hebde jangde sattude laamu mumen o ɓe dari ɓe jiiɗi kala Gambia ɓiɗɗo Gambia ɗo gonɗa ta kala ɗo gonɗa aɗa wawi hebde jangde kadi ne wona jangde tan ta ko jangde moƴƴere jangga no jiɗirɗa ni jaaha ɗo poɗɗa yaade ɗo e mbo wi laamu mumen o ɓe dartani ɗum kadi ne ɓe gollana ɗum te Sare Gubu Student Association gasat wonde seedeji muɗum mbo wi arat haalde koɓe dépense ji ɗi ɓe miijoto wadde walla dépense ji ɗi ɓe mbaɗi gonɗon sengo walla on ɗon fannu beriñim Mansakunda naata 2017 mbo wi gili o laamu gili ari gili 2017 Mansakunda e classroom keme worowula taw worowula ani lulu kutama yewle lo across the country pour kaje ko quality education momoɓe dawodañim banko kan pour sa sotono mbo wi gili laamu o ali gili 2017 laamu o darni classroom ji temeɗɗe jeeɗiɗi e ɗum ko woni sababu ɗum walla ko woni fandare ɗum ɗon ko fi ɓamtude jangde nde saburanta si yimɓe ɓe keɓani classroom ji cattuɗi ɓen ɓe mbawa jangude jangde sattude so ko ɗum waɗi laamu o Mansakunda o ɓe dari nden darde darnuɗeni classe ji fi jangde nde wawa yaaru yeeso a bol kono fanan ye karambum kuta tan kotello banko kan dulal mel yalon ko inan man karambum soto fereng andu jamfata place walla mel yalon ko e ka tama 6 kilometers 7 kilometers kata fo men siyata woti Mansakunda e karambum kaje ko momo ye access soto education ay karambum tan kotello mel yalon ko kutamallem mbo wi ɓe kaaɗani ɗo darnugol classe uji ɗo tan ɓe darni iskulaji sappo he nder leydi he ɗin iskulaji sappo noon heɗi darna he cee heɗi darna he hen feera hebde school ko taki ha ɗi darna hen ko fi wemnande sukaɓe ɓe misal immotoɓe saare e saare wona kilométre ji 6 student immota ko ɗum yata janggoya laamu o komo faala ta kala ɗo gonɗa aɗa wawi jangude ɗon student o ta a tampani so ɗum ɓe tawa ko ɓe darani ko fi webtinande en jangde ɗe kadi ne fi ɓe gokka sukaɓe jangde moƴƴere a bol kono fanan sénéa karambo katano sénéa koma wala adna Mansakunda ye sénéa dulal yaalo karambo on kono men tata fo wuli killing anin tansaba kamol mel yalon ko sungutol nin kambandiŋol ba yuslale pour que fan sénéandi yol fanal lole yo mbo wi sengo laɓɓinde school ji walla laɓɓinde nokkuji heɓi ɗiɓe darni ɗi e laamu o e darni ɗum woni kurɗe rewɓe dana kurɗe worɓe dana fi wettande jannguɓe ɓe kala janngoyɗo ta aɗa wawi yaade hurgo taw hay caɗele gode heɓatama to school to misal walla sa caɗele si keɓima to school to a jarani hodde ha galle mon walla ala hodde dula goɗɗo taw a heɓat ɗum fof to school to fi ɗum fof kono taki haɓe ɗum mbaɗa ko fi webtinande sukaɓeɓe jangde nde ɓe mbawa jangude no foti jangguirde nde
The University of Applied Science, Engineering and Technology, USET, formerly Gambia Technical Training Institute. Bowi Gambia Technical Gambia bowi o school mo haali do hala USET ko university mo gandiranda ko métier jangete ton so don teski on nananno GTTI Gambia Technical Training Institution ko on be chansi jobe mbimbo USET University of Students Engineers Science and Technology ko ton be janginta sukabe sengo métier. Have begun operations in Ndemba and West Coast region, and government have already given 100 scholarships to different students to facilitate quality and quality and accessible education to every rural Gambian. Joni mbowi on USET on university kulle jangingol métier jangingol sukabe métier laamu o waɗi sponsor fodde sukabe temedere ɓe darni school o ɗo wiyete Ndemban ɗum ko he Fooñi right ɗum ko he Fooñi ɓe ngara seeɗa ɓe ƴeŋta wona to komboto tan no mbo haalirno e alam foloni ɓe ngari ɓe darni on school ɗo Fooñi wiyete Ndemban kadi ne ɓe joɓana sukaɓe fodde temedere ɓen ɓe janga ɗen métier si ɓe jangiɗen ɓe mbawa nafde koye mumen mbawa nafde famille ji mumen ɓe mbawa nafde tulli mumen. ñim mbiyamo seeɗolde ko Mansakunda a pareta karan yirwanda ñim banko kanne andum i bosilo kanne pour kawoke mbowi ɗum fof ko seedeji ɗi gandiranɗa laamu e dartani wallude sukaɓeɓe ko ɗum waɗi ha ɓe mbaɗa ɗen golle. nimbota je ka mol tentu hanin kabi mol meli alon ko yela watol bulan alon ko mol be batatal bari niyaje ko mol be siring kumol mel be fokan jang ila kummaya mota hapenola mbowi ha jow ruttoto e jarlugol yimɓe sabu i andi jonne nde juuɗi yette jalluɓe ɓe walla yette sabale ɓe puɗɗama ñalede kono ha jow jarnat yimɓe ɓe koɓe mbakkili gili subaka ɓeyɗo jooɗi ɓe keɗi haalaji kalteɗi ɗo de bimbelorin ndefan toyala jam belorin sanduɓe toyala bari belorin deputy speaker of National Assembly of the Gambia honorable Siri Eskenjai belorin toyala jam pour kaje ko Sare Gubunkol e buñamen diyala wo buña aya sile bar niyaje ko asimuman futano jang kule babulu bi meyalon ko abe at the presidency bembal meyalon ko sidi lamu wo kuntonkoti woyatinano amallono jang bari ayenki ako nga Sare Gubunkol tentu nge jayi ko ye buñamen diyala aya sile inshallah ni wato sotota abe silol sotla jadne meyalon ko kaca ko tawon be ken mbowi ari ɗo he inde Sandu because kañum longti Sandu to suudu député ji to kono noon titinne ari ɗo he inde député speaker ɗum woni honorable CDSK Ndiaye no gandirɗon ni mbo waɗano invite kadi ne mbo fotno tawede nde jonde nde gonɗen ɗo e kono ko haaju walla golle ɓe keɓi to office of the president so ko ɗum waɗi oɗi tawa he heɓɓe yeeso to ɗen golle ɗe ko ɗum waɗi ko mbo arani joni mbo noddi ɗum mbo wi si ari yo yettin salminan ɗum kadi ne yo haalan Sare Gubunaɓe mbo arat ɗo si tuma waktu jaɓɓe heeɓi kala mbo aran mbo artat kadi ne on jarama kadi ne mbo wi mbo weltima invitation mo mbo okkanowo e ngalon ko kole akku jamale ɓe Sandu kono kole akku jamale ɓe ñin saade o fankono jam mbo wi andi caɗele kewɗe e Sanduɗo en titinne noon e andi caɗele kewɗe e ɗo ɗo Sare ɗo en ɗum woni Sare Gubu abol kono mol ye silakuwol fo ye courant fo ye kujamal fo mele alon kon na kole akkuwol lem caɗele ɗe kaalaɗe ɗo haala ɗe courant haalama haala laabi kalama haala l'hôpital ji kalama haala ɗum fof i tawa he caɗele Sandunaɓe kono titinne ɗum i tawa e caɗele Sare Gubunaɓe baral salon ko wato wati mol mel kana diyamo lamo e parliament kono wato wati nin diyamuta ñin silo nan man ñina ñin silo la mbo wi si oɗon gacciti hakkil kamne hakkil mum hen hakkil mum e lawol haalaji ɗi haalta to suudu député ji ɗum won National Assembly to en kala haala ka haali haala ngol laawol meɗen ni heen si yimɓe ɓe gacciti hakkille so ɗum ɗon kamne ko haaju muɗum kamne ko ɗum goƴa muɗum so yo yimɓe ɓe tinir noon andum ferolɓe kenne Mansakunda ferolɓe laarinne pour kañum siloɗaɗa pour kaje ko Sandu e sila kendol soto kabo nawde ka tambi Sare Gubu kata fo dasilame
kabo nawde dasilame seka kata fo jegejar badala wol be musilo let mel alon ko be kolyari mbake sandun ko la tamo anin futa nyomo aya nasindi bake ok mbo wi kadi e programme ji moen walla e plan ji moen e fewnude ngol laawol ɗum e programme ji walla ɗum e plan ji laamu laawol ɗum woni gimmingol gili nawde yeehi daslame natto e ha to tunde e jaga jar en to en kadi ngol rewi ɗo ngol yalto e sar demba ha daslame funtoy to kallu mawɗo to en laamu o e lelna peeje fiino ɓe golliri ngol laawol no so sandunaɓe ko teddugal moɗon kadi yo on tinir noon silo men mboɗa togo cende kana fo Sare Gubu kata diabugu wo fana musila kole mbalti sama kono molbu ka findino andu ngalon ne ko hadamadi o ni be balurin ibe kende arin inin courant onem yamoy wato wati emergency call kana mol kanne molbu ka findino woto wo silo fana munna suloleti andu masa kunda ya lon nembe katolal fana pour kaje ko silo ay dada mbo wi laawol meɗen gimbol ngol gili toɓo cinde rewi ɗo barinaɓe ari sar sillele yeehi ha diabugu enen fof eɗen gandi si ndiyam toɓi han caɗele ɗe Sare Gubunaɓe keɓata e ngol laawol kayenne ɓe tini ɗum ɓe kalanama ɗum ɓe kaltanama ɗum laamu o tini ɗum ɓe kolli ɗum laamu o kadi ne laamu o e lelna peeje no ɓe mbawta wallirde yimɓele ɓe saabu si Sare Gubunaɓe keeɓi caɗele kañum ne heeɓi caɗele so ko ɗum waɗi dari hen kam ne holli ɓe foti hollidde ɓe hoɓɓe foɗɓe ɗum hollede ɓe fi ɓe darano ɗum ɓe mbawa yo ɓe mbaɗan hen golle mum. The government of the Gambia is committed to creating 150,000 new jobs in the coming 5 years. And we already know last month the president traveled to Saudi Arabia to negotiate for Gambian migrant workers to have skilled and unskilled jobs in Saudi Arabia. And the process is on. In 2024. The process will kickstart. Gambians will have chance to go to Saudi Arabia and work on skilled and skilled workers, whereby we will be, the menace of the backway syndrome will totally disappear in this country. Mbo wi laamu o ɓe darani wallude sukaɓe leydi nden si ɓe wi sukaɓe leydi ndi han laamu o e signi contrat e nder ɗi duuɓi joyi garaɗɗi ɓe ƴettat sukaɓe wulure e temeɗɗe joyi ɓe naɓaɓe leydi Saudi Arabia toon noon ko sukaɓe jannguɓe métier on teskima mbo haalino ɗo haala nafa janngugol métier ngol so ɓen sukaɓe wulure e temeɗɗe joyi ƴetteteɓe ɗo leydi ɗo ko sukaɓe jogiiɓe métier ɓe gandiranɗa si ɓe jeeyi toon ɓe mbawat toon gollude ɓe jooɓe ɓe gara ɓe naftora ɗum gay so a yi laamu woni daraɗi ɗuman ko fi yidde wallude yimɓe ɓe kadi ne usta kakkillaji sukaɓe ɓe he laawol ɓaawol ɗum woni laawol betegol baagoygol laamu o ko ɗum takki ɓe dari ɓe jiiɗi addude ɗen golle yi sukaɓe keɓa golle ɓe keɓa ɗo ɓe nangi ta ɓe mbawa nafde koye mum siyo meta sayin mbe men kala don kamol tendu kamol jayi kaje ko ni Sare Gubu Student Association mbe continuer pour kam bulodu ñobulu pour kaje ko ñin kafo ay tañato bar sandunkol fanal sate o sate be jang mel ya lon ko ye karam won solle walla karanal be o sate wolto ye mulunta ñoya Sare Gubu la nim futala jang mba falale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok mbo wi haala muɗum wati doka enen fof eɗen gandi Sare Gubu Student Association hakkude muɗum e Honorable Ibrahima Diaité wona han so kañum i tawa he fedde he kadi i tawa e golloɓe fedde jo yimɓe ɓe yoɓe mbakkilo kadi ne haalna ɓiɓɓe sandunaɓe kala sandunaɓe jogiiɓe school walla jogiiɓe janngoɓe yoɓe mbat imulede walla yoɓe ngabito Sare Gubunaɓe fedde nde ɓe mbatta ko ɓe mbaɗa ɗum he nokkuji mumen ɗum wawa ɓamtude sandu wawa ɓamtude ceeje ɗe so mbo wi ko ɗo yiɗi hadde saabu jonde nde juuti kadi ne mbo weltima mbo jarni onon fof. Honorable, thank you very much. Minen ɗo jogui certificate ji minen ɗo jogui certificate ji ɗi min jiiɗi okkir National Assembly ƴettana ɗum mo. The next certificate ko Ami Ba. Pade. Musa Balnene o ala ɗo kono miɗen ɗum jogani certificate ma si o ala ɗo han yo goɗɗo ar longto ɗum ƴetta certificate o
Be support SGSA tigi non. Adam lendo certificate non. Bubakar Elba. Yeroba auditor. Arjetu certificate mana? Alisan dulu nyalbe. Pencari nama jurnal wajib apa? Gimana cara untuk dulu pasti? Gimana cara untuk dulu? Iya, assalamualaikum. Pencari nama Vietnam. Ya, cari ku pencari nama Vietnam. Almana makan di Osmantam. Itu weti hidup dulu nih. Ya, untuk mau menjadi apa? Tak berbeda apa? Pulang berbeda apa? Musa kita minta mentari. Mau menjadi bersera-sera ni. Jangan dewana paro. Jangan dewana paro. Saputi bayi cakit tempat. Kalau saputi bayi cakit tempat. Ya, DJ. DJ. Bukan orang gitu. Ha? Sampai hari. Sampai hari. DJ. Aha, cari nama jurah bagi tahu. Mari kita dengar gitu. Mari kita dengar ada ini. Aha, baik cari. Besar. Aha.
Yes. Yes, saya kudu tinggi wali gua. Sabari boyo, tawani jalia, buinani jalia. Wanda sande doa cibri ada fof. Allah wadat hune buru. Bidan Allah wadi mit jalibe. Bitawani jalia. Desa hune ko wada ko bala wadat wanjara wanjeta. Yarama boy Sabali. Fatoumata Siba, grade 1A. Mohamed Lamin Sow. Mohamed Lamin Sow. Fatoumata Siba. Fatoumata Siba. Mohamed Lamin Sow. Kokamjepti Force, grade 1A. Fatoumata Siba, big over. Huh? Okay, Jeptumo. Grade 1B. Hussein Njai. Hussein Njai, third position. Suleiman Dem, second position. Suleiman Dem. Omar Njai, first position. Suleiman Dem, Kanwani Suleiman Dem. Suleiman Dem on the second position, grade 1B. Umar Njai. Umar Njai Alar. Okay. We are going to grade 2. Fatoumata Ba. Fatoumata Ba. Fatoumata Hejba. On the second position. Fatoumata Ba, third position. Fatoumata Hejba. Ada dua Egyptian. Oke, Fatoumata Hejba, second position. Mamadou Lamine Sabali. Mamadou Lamine Sabali, first position. Grade 1B. Okay, opposition Njai. Umar Njai. Grade 2A. Boss, you may take the seat. Yunus Ar, okay. Mariama Oba. Salih Uba. Second position. Aggregate 22. Salih Uba. Amore. Mama Diba. First position. Aggregate 21st. 21. Doctor, thank you. Dr. Tijan Elba. Okay. Joni ina jangobe school be dan jangobe alburana be na yugokke prizes. Dudal Cerno Muhammad Lamin Ba, Malik Susoko. Malik Susoko. Oto Malik woni. Malik ne mbi ngal dudal kamburi ton tinnade. Dudal Cerno Saidou Basiru Tammanka. Basiru Tammanka. Jamanka. Ora Basiru Jamanka woni. Saidou Alhaji Mberiso. Dudal Cerno Sambaro. Ibrahima Kamara. Ayo ko din non prize ji min jogino e student ji burdi tinnade di be biyama yo be tinnabe bene he waw okkube en donation be ha bawden wadde o programme onon fof on calminama on juurama on jettama on calminama min beltima. Was a success, alhamdulillah. If you remember, for the past 10 years, we have been organizing this event every year, and this is the 10th annual sensitization program. We can say it's a success. Going back to the previous years, we have registered a lot of successes, a lot of developments.
And then this year, we know the turnaround is better compared to the previous years. And Alhamdulillah, we can only thank our guests and also GRTS and all other important guests, the likes of Professor Sida Diafa and also the Deputy Speaker of the National Assembly, Honorable CDS Kenjai. Even though he didn't come, but he sent something. And we have also Honorable Chaite for the first time having our Honorable, the member for Sandu, attending our program. I think it's one of the best, if not the best program we've organized so far. Seeing what was discussed here, we've seen different presenters, the guest speaker presenting on taking stock of progress and paving the way for more resilience. We have heard what he said, that the association need to have a strategic plan if they want to continue this kind of things. And we have taken note of that, and then we're going to make sure we implement all things said here. We also had Omar Ba, the importance of youth participation in community development. We have heard what he said. A lot of important things that he have mentioned. We will want to implement a lot of things. If you can also remember last year, Professor Sida Diafa, our guest speaker, recommended the association to buy dustbins to keep here, to give it to the school. And we have done that. We bought dustbins and we are giving it to the schools so that at least we can have a clean environment. We also thank the students association that have been supporting us throughout the journey. We know we cannot do this alone. We need support from others, and we have got that support. Sare Gubu Diaspora have played their part, Sare Gubu Youth Development Association, Sare Demba Youth Development, Kuonku Student Association. A lot of associations have been attending this program, and this year also decided to attend, and they have been supporting us. And we can only thank them, and we appreciate their support throughout this journey. We hope to continue. This is not where we want to stop. There's a lot on the pipeline, and then we want to do much with support. We're just seeking financial support from institutions, and then to make sure we implement most of our activities, because we have a lot of action activities that we want to do, but because of we are financially constrained, we cannot do a lot. So we want to do more than this. So we are just seeking like the institutions, government and philanthropists to support this association, because I believe if we are supported, we can do better than this. Coming to the road network in your area, what is your expectation? We have heard what they have said. The Honorable Jaite, what he has said, that the President is committed to national development, and then Sare Gubu is not an exception. So we have heard what he said. There are plans to construct those roads from Naudi to Dasilame, and also from Diagubu to Tobechinde. These are all things that they have in their plans, and then with constant follow-up from the Sare Gubu Student Association, and we hope that this will happen in the near future.